وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. الحمد لله رب العالمين. نمنا الماء mi weltima hen ko adi fof mede salmina télé tabital pulagu pinal pulagu gardo yettade do timminande amen golle de e wallude amen e golle de e weddade ayawo amen e beeli amen fof wonande aduna o ma yi amen anda amen min kadi min beltima hen on jarama yo Allah yobon mojjere kala ko alhamdulillahi rabbil alamin hunde fof aduna ko yidi buri sa yidi hunde tan nde annatama hankadina caggal yidde Allah ene laado Allah sallallahu alaihi wasallam minen be jiida be min jiidi Abdul Karim gilli sabi Allah kono ko kanko kadi yidi amen ka e mawnude o subima amen o noddi amen o yewtide amen o holli amen hoore makko ndere bowal so neddo wadima dum annene sa dimo rutu teddungal dum do hikka wadi duubi 5 ko min tugi dum do e ziyara o non wadi be kaali duubi 10 hikka wadi dum min kam mi alano do e wa joni non ko min ngari do ko min jiimo min batti arde julde do min nangi wirdu e jungo makko amin birdi do o holliti amen alhaali makko fof minenne min kaldi hunde fof kala ko ine renda yo rentu joddo haltida kawrana dow kongol wadi meden do minen beedo be jiida do be ko wallidibe Allah ene laado mun ko wallidibe Ceerno Abdul Karim hunde fof kada wadira sabi Allah ala ko jeta en sona Allah golle de minen ko sabi Allah min jaari hen dum non kala gardo do minen min jeta dum min jeta hen ko Allah ene laado min jeta ko Abdul Karim gilli makko di kala ko baawda wiide min kala ko baawda wadde min muñinan sabi Allah min golla golle de sabi Allah wasama min kebe hen weli Allah ene laado min keba weli Ceerno amen minen min jaarani hen seeru min gandano kadi ma won ceerigo fof ko e dow yamirore Ceerno amen Abdul Karim Ba hitane min tajata dido comcinde o noddi amen o wi enen ne ziaro mbaden feere mbaden hen comci min bimo Ceerno hol comci jidda min taja min bada bule o wi ala mbade baga la fami joni non Allah wadi non min kollitimo bule ine to mbaden bule tan yaada o wi fof comtol fof ko gotum o wi elle innama aade en so enen so ngalda berde munen so enen gondi tan woni gotum o enene bule fof ko berde gote haqqille gote sabi Allah golle munduna min bi bismillah min joti min kaltidi min badi comci di baga e yamirore Ceerno amen Abdul Karim Ba kala gardo do wadani hoore muduna saare hono de do golle sikke ala hen ko hoore ma badanda do gardo do fof ala gardo ko alma mawdo wi ko ala gaddudo do mbaggu ala gaddudo litel gardo fof ko ne juulay nelaado Allah ene inna Allah ene wada ko foti wadede e diina islam dum sa are dum ko hoore ma badanda kala gardo yo Allah yobdum mojjere no be gardi e jam e cellal ni yo Allah rutiniri be non gadi e jam e kisal be jetto e galleji mabbe e jam kisal eyo gollidi bambe ha hande ko kala ko meden nyaagibe minen tan mebe yo min kawu neddo wonko jeta tan yoni waaju dum non yo min kawru min pamra yimbe pamdata so barki ene hunde kala ko ne famdindi yiyete kono so barki ala hunde kala ko ne mawni ne boyata yiyete dum non wata min jaw ko e amen inshallah rabbi ma nyangu aroy dum do minen dum do meeda wadi hikka woni go amin amini ko budum do so Allah jabi dum non yombe tinno be keja e yamirore Ceerno he be keja kadi no Ceerno suburi kam wadi kam yeso mabbe ni be keja e der yamirore minen fof min disnondira min kalna min pamdira yo Allah wallu assalamu alaykum wa rahmatullah الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما الناس الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق نصلي على سيدنا محمد الخاتم الناس بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق نصلي
على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم الهادي إلى صراطك كنس ولا يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف آمين أنت جاءكم فتون تندو خير كنت تدون تكون أنكم فتون تكون آمين إنا فتنا لك فتون لك الله ما تقدم من ذنب ما تأخر ويتم نعمته الصراط نصر الله نصر إذا جاء نصر الله والفتوى الناس يدخلون في الله فاجأ وسبح بحمد ربك واستغفر إنك تواب نصر الله فتون وصل آمين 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 يا رب العالمين برم يا رحمن نصر الله فتون وصل آمين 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 يا رب العالمين برم يا رحمن نصر الله فتون وصل آمين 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 يا رب العالمين برم يا رحمن إن الله ونك الصلاة الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صلى الله تعالى على آله وسلم سبحان ربنا أما الفاتح الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين يا رب العالمين yeɓoɓe ayango tv pinal eɗen gonduno imam ratim wuuro men kay ceerno amadou fofana mo ganduɗa kañum woni premier imam kay sen nani ceerno amadou fofana lewru ala fayore goho ko almami ɗiɗi ko jankiniɗo kala to nodda e dento mo noto ɗum woni sababu makko hande arde ɗo e ziyara ceerno meɗen taw ko jinnaɗo men mbaɗen ten dendagal julɓe islamiyankoɓe e kuubal ndendiɗo hande so ɗum ɗon yawti e ziyara o foof e dental ngal foof gonɗen ɗo koye miside mawde nde ganduɗa e nder galle he galle ceerno abdou karim ɗo ne waɗi miside nde ganduɗa ceerno ahmad haadi ahmad mountaga saykou maral fouti nafoore mere mere waɗino ɗo pose premier pierre ɗo to dariɗen ɗo ɗum woni sababu to ceerno amadou fofana dari ɗo ɗo woni to waɗatno pose premier pierre taw woni sababu ko ceerno ahmad haadi holno mbatten dokkembo konngol o salmina julɓe ɓe o yettina yewtere makko kadi ko konko woni président haut conseil islamique sen nani haut conseil islamique ko julɓe foof e kuubal ndendi ɗum bandiraɓe ceerno amadou fofana bisimilla ma alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah mbe yafadeli jama fe folo kada ka ambe na kuma ina se bamanankana minu ni olu te bamananka ambe yafadeli ufe an lo kuni yoro ina ya here dorondo oye munye cerno abdul karim ba aye ngani yasiri allahu ta'ala ye ka juma misiri jo anfile lole kene minka allahu ta'ala yere kama komi ala yere ba fanya chogomi annal masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada misiri ye allahu ta'ala ka misiri de tono were site nyini misiri lolila ni allahu ta'ala ka baraji dorondete ni ay mo ba ngani ne ba fe ka misiri jo iba fo dembe misiri jo alay itoko bisega ke allotuma ngani misiri jo itlala yoro min dore esemborala atobe allahu ta'ala doronde bulu sa mo de be sala kono sa olube baraji min soro e yere fana ba nyogon soro fuga ta se misiri wilili ka bodu kolo ka odo qiyama lolide parce que misiri na jora ka bandro abana allora alade olan lolen flen ye biriki flen ye dale biriki min dale fle anga karamo nanga sheikhu ananga qudwa ba no de cerno ahmad tal ale den nana ka bo nyoron kanani biriki foloda bara imbe na damina insha Allah amba don fana bara yin abe sefo akada tigi aka ke chuguma be kite insha Allah andalin do la fana insha Allah be na ke wala alhamdulillah femi ya na se nin kene kambi ambe na se o fana kene kan o de awnya be jamala ko fe chugumi ziyara de be yambi o ziyara in fana amake do were sikama ni Allah ta'ala te ayena anga alabatu ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله
وعمل الصالحات وقال إنني من المسلمين مغمنكم مغوما أين أما فوسي فويا أين أنغا لبتو زيارة ودي أنا سينين كنكا كفراكا نمبنيا بامين فنانونا نكنا دي أما كانغا ناندو كبركة داك علي كرا محمد صلى الله عليه وسلم كبركة داك كراي كبركة داك أنغا أشياخوي لو أنغا كراموي ولودي أمبلاني سراكا ولودي أنا دلينينا wamba nyini alafe uye minda manu taraka tuambulo anga toka fuka tase sayadoma ambe ala deli ola au mbara were sita umbulo amba anga shiahu kasira de kan wamba nyini alafa ambe toka mfana wa bismillah alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله هذا فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لنا وخلصنا من علم الفقر والذل واقسمنا من البلاء والوباء والطاعون ومن شرور الأعداء والشياطين والنفس الأمارة بالسوء اللهم يسر لنا الانتظام في جميع الأمور الدينية والدنيوية وحصل مرادنا بالخير اللهم بعدنا من الشر والعصيان اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال اللهم يا كثير النوال ويا خالق جميع الأفعال وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأحوال اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جملة السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم garal amen ɗo hande ko jam tan woni ɗo ko ziyara ceerno Abdoul Karim Ba ziyara mo woni ɗo ko ɗum woni sababu amen arde ɗo hande hikka gila ziyara o fuɗɗi amin gara ɗo ziyara o alhamdulillahi rabbil alamin ziyara o kay ko mo feewi tan min dewa hen Allah min juula e nulaɗo sallallahu alaihi wasallam ine feewi wallahi baasi fof ala hen ko Allah wi ko rasulu haali sallallahu alaihi wasallam ko ɗum tan woni ɗo e duwaw mo jogui mi faadi e dendagal julɓe mbiɗa ñaagui joomam subhanahu wa taala o yo Allah hebbin hono ɗeɗo jonɗe heewi famɗi ko rewa hen Allah yo Allah jaɓan men heewi famɗi ko rewa hen Allah yo Allah jaɓan men yo gardiɗo o ceerno Abdoul Karim Ba yo Allah won joɓowo makko yo Allah yobno taw enene makko e julɗo fof jobdi jannatul firdawsi يا بركة القرآن الكريم هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان
أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل لتلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان واعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وبحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار وشرور الناس سترا وحجابا إلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة بكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة بكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء حسنا وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل همن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالصاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة بالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين صناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء غفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواي وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ هباب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين وإلى روح شيخنا أحمد التجاني وآل بيته الطيبين الطاهرين أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المساجد والمؤمنين والمؤمنات الأحياء أجمعين عامة إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والرزق والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والشقاوة والغضب والمكر والضيق والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على رسول الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cerno Boubacar no temena ka boya alhamdulillah ala tanunin ko be ga sali ala kirabbain kan ka bela jelen fon islam ya foliye katla kay rabbela jelen ambe sigi min ambe here sigi de kono alhamdulillah barami no de ziyara e kabini kunu mo bala foka tasi an fle bi lagan sarala alhamdulillah barami nun kera amba ke bago fo ambe do nyinu fa ambe do kuye alhamdulillah anya soro an karamo no ya nga shuyukhu ye utumbe seraminka an fana bode kan an ba nyini ala fe ala kan to aka fokata se domin ni ala be sama ziyara nafa min b'a la a ka ca an tɛ se ka bɛɛ lajɛlen fɔ an tɛ se ka bɛɛ lajɛlen fɔ nin sigiyɔrɔ kelen na nga nafa fɔlɔ ye min ye dɔrɔn o de ye an minnu faralen filɛ nin ye ɲɔgɔn kan tan n'o de ye an minnu de ye ziyara in n'an y'a ŋaniya k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an filɛ nin ye dɔw bɛ yan dɔw tun bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔw tun tɛ ɲɔgɔn dɔn an ye ɲɔgɔn dɔn minnu bɔra ka damina kabini Bamakɔ fo Ɲɔrɔn fo ka taa Senegal fo awa Futa bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ alhamdulillahi rabbil alamin an bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya kelen de fana la o dɔrɔn wasara a fayida ye an bɛ Ala tanu an bɛ Ala deli ni ɲɔgɔnna Ala ka caya baara minnu kɛra kɔnɔ batu minnu kɛra kɔnɔ ya rabbi ya Allah ala k'u minɛ Ala k'a kɛ junubu yafa ye nema min ɲinina kɔnɔ k'a kɛ an ka taabagaw ye n'o y'an karamɔgɔw ye ya rabbi ya Allah ala k'a nema s'u ma o se bɛ Ala ye Ala b'a kɛ insha Allah silamɛ jama mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ la ka Ala deli n'a ye Ala bɛ sɔn an bɛ Ala deli minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ɲina Ala ka a to san wɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan
alhamdulillahi funteni mbala jama ka bon an b'a deli jama fɛ an bɛ se ka kuma surunya cogoya min na tan nin kɔni ye bonya de ye dɔrɔn bonya min ni ka sɔrɔ an karamɔgɔw y'a da ne kan o tuma n b'u fo o la k'u barika da ne karamɔgɔw dama dama dɔrɔn de sigilen bɛ nin yɔrɔ in na alhamdulillah komi u b'a fɔ cogoya min na ayiwa ne kɔni ye u ka baaraden de ye dɔrɔn ne y'u ka baaraden de ye alhamdulillah awɔ aywa an bɛ yafa deli jama fɛ aywa fo si ma to sisan dɔrɔn fo ka bɛɛ lajɛlen barikada barikada an b'a kɛrɛkɛrɛ an ka alimami n'an karamɔgɔ ye n'o ye Ceerno Abdul Karim Ba a ye nin ŋaniya min siri n'a y'a damina ya rabbi ya Allahu ala ka kɛ duumɛ fɛn ye ala k'a timmɛ hɛrɛ la k'a kɛ si ni kɛnɛya ye ɲuman o ɲuman bɛ k'a kɔnɔ ala k'a sara kɛ aljanna ye jannatul firdaus ayiwa hada fa salamu alaikum wa rahmatullah mashallah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe julɓe on calminama on jottama machallah o rendinen ɗo ko jaam yo Allah ɓeydu jaam o rendin ɗo ko ziyar ceerno alhaji aliou salama ba rahimahullah wa arda wa an jami'il mawt al muslimin wal muslimat fi kulli makan amin ya qarib mujib rendinen ɗo ko ziyar ceerno alhaji aliou salama ba o minen ko ceerno amen ko jinnaɗo amen o waɗi organisation neddi rendi dental ngal noon ko ceerno abdoul karim ba aw minen on ko ceerno amen ko cheikhuji amen aw ko baaɗi amen ko isi amen kadi min dokkimo debbo mo jogi jogogal moƴƴal min jangidi kadi omo heewi aqlu omo heewi needi fof holli dental ngal guiɗo weeti fulɓe e bamarankoɓe seɓɓe fof kaali haala makko sikki ko moƴƴo ɓi moƴƴo minen kay min gandi ɗum so goɗɗo haali ne wawi sikkata goɗɗum ko minen jeyɗa minen jangguidi minen koddi minen mawnidi machallah donc ko gorko juɗɗo jiɗɗo diine ko diine en ke machallah awa kaayi ɗon alhamdulillah kaayi kam so haalama tan ko gandal haala mali kadi so haalama tan ko diine haala donc alhamdulillah donc onon golloɓe téléji ɓe tugge tv pinal hay ti ORTN fof onon noon calminama mbiyama courage tasile ceinture hande ko onon goni sagataɓe onon mbawi yirwinde golle ɗe moƴƴe donc on duwanama on ñagama duwa on duwanama awa en duwanima mali foof ɗiɗo ziyaruji yo Allah hebbinɗi gay sa nani ziyara tan ko siftorde mayɓe mum sa siftiri mayɗo ma tan a golla golle moƴƴe neraɗo sallah sallam wi ida qada neraɗo sallah sallam wi ida mata ibnu adama in qada amalu illa ala salasa sadaqatun jariyatun wal ilmu yantafi'u bi wa waladun salihun yad'u bi waladun salihu on wawi miijade duwonade jinnaɗo mum ma gona ɓiɗɗo moƴƴo nde micciɗa jinna man duwonɗa ɗum kala baɗowo ziyara ko ɓiɗɗo moƴƴo kala jahowo e ziyara ko ɓiɗɗo moƴƴo hay onon kon ɓiɓɓe moƴƴuɓe par ce que on jahana waɗoyde lanceno kuji goɗɗi ko dente moƴƴe tawtorɗon donc onon duuɗon hen addallu alal hayri ka fa'idi nelaɗo sallah sallam wi kala tindinɗo moƴƴere e golluɗo moƴƴere nde on fof poti baraji donc raɓɓiɗina tan e juurima gallo abdoul karim ba e mawniko en e miñiko en ceerno bachir en ceerno tidjani en seeremɓe mawɓe nanɗo e nam fof gari kawriti hen donc juɗɗo fof beltima fulɓe beltima babarankoɓe beltima seɓɓe beltima fawade ko din islam wurtina donc gurtunowo din islam on ko Allah wallata ɗum donc ko golle baɗaɗe ɗe e miside puɗɗa ɗum tufere mum lelna o yo Allah yettuɗum dow jaam yo Allah nawru ziyara o yeeso yo Allah nawɗum yeeso bi jaahi seydil wujud on calminama on juurama on jettama wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin yaye i bɛ sigi bi an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan a fɔra bamanankanw na ka fɔ filakaw na ka fɔ kan caman na o b'a yira k'a fɔ cɛkɔrɔba de ɲana
ni cɛkɔrɔba tun ma ɲa an tɛ sigi a kɛnɛ kan ni mɔgɔ ma ma den ɲuman wolo i salen kɔfɛ duwawu tɛ se ka k'i ye ziyara tɛ fosi ye fo ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye o de an na se yan an bɛ mun fɔ bɛɛ lajɛlen dɔrɔn an nisɔndiyalen don ani an wasalen don an filɛ an karamɔgɔ min yɛrɛ ka kɛnɛ kan nkalon man ɲɛ Abdulkarim Ba depuis ne yɛrɛ n'a jɛra ma tigɛ a la tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu ma tigɛ a la et puis ziyara in ani ne ye programme caman ta ɲɔgɔn fɛ a la baara in bɛ se ka ɲɛ cogo o cogo a ye n wele la an y'a dilan a la n'o de fɔ n ko karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye anw ka karamɔgɔ de wa ziyara ne bɛ tulonkɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la fo ziyara parce que n bɛ bɔ Mali kɔnɔ la ka taa fo Mali kɔ kan ka taa ziyara kɛ n bɛ mobili ta kama ka taa fo dugu ni dugu n'o kɔni kɛra n senkɔrɔ o ye Ala sɔn de ye Ala y'a di ne ma ka tila k'a kanu ni n ye ka tila k'an karamɔgɔ k'a ye fana o de kama y'a to an sera yan nin wagati in na bɛɛ lajɛlen ka se k'a lɔn an bɛ Abdulkarim Ba bara ni Ala ka jɛ ye ni ziyara hukumu kɔnɔna ye wala an bɛ se ka mun fɔ o ye fɔlɔ o ye nin ye wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ono fof bandiraɓe on calminama on jarnama ha no fewi oɗo ziyara ko ziyara jinnaɗo amin ceerno Aliou Salam ceerno Abdoulkarim oɗo min ko mawnam minen fof jiido yumma e baba minen e miñiraɓe amin e mawniraɓe amin min gummima kala tamin gonno min gari min kawriti e ziyara he ziyara o kaddi juɓɓudi yuɓɓi kala no golle moƴƴiranno moƴƴi peewi min dañi hen weltare ha no feewi ala fof keddiɗo mo arani aywa ha joni amin barkino arɓe ɓe pop kamɓe fof amin mbiyaɓe ɓe jarama yalla yoɓɓe moƴƴere oɗo ziyara kala ko jangga hen ko duwa hen yalla jabona en yalla hokku en kadi tawede mo wuuri ya barka Allah ene laaɗo mum onon radio ji ɗiɗo ɗiɗi ORTM kañum e radio TV Pinal Fulaku ha joni oɗon calmina hen ha no fewi gati média ko kañum woni hunde foof ɗeɗo gueɗe ɗeɗo dente ene kani ñambede e leyɗele aduna he Allah ɗe foof ala foof bawɗo yettinde nelle so wona onon nene on jarama ha no fewi yalla yoɓmo moƴƴere guila garɗon oɗon gonde muñal mum to noddo ɗon foof on jettoto aywa hunde foof on kollan no fewirta ha joni amin mbiya mon tan on jarama ha no fewi yalla yoɓ moƴƴere kala neɗɗo garnoɗo ɗo yede amin mbiya ɗum yalla yoɓ moƴƴere kalɗo hen haalaji moƴƴi amin mbiya ɗum yalla yoɓ moƴƴere mo haalano hen fof kala neɗɗo fof bawnoɗo wadde hen hunde yalla yoɓ ɗum moƴƴere yawa haalane ɗeɓi tidde amin seede amin mbiya tan yen battunimo wuuri onon arɓe on jarama hada assalamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم اختار الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bandira min calmini on hano fewi min calmini on salminande l'islam salminande yimɓe aljanna yo Allah waɗa yimɓe aljanna janggo yawmal qiyamati inchallahu taala eywa so tawi ɗum ɓenni ha hande ko weltare tan weltare nde ende fawdiri ende heewi alhamdoulillahi rabbil alamina en gari ɗo e ziyara ceerno Abdoulkarim Ba eywa ziyara ceerno Aliou Salam Ba eywa en gari en pottiɗo e dendagal sernaɓe wuuro ngo hande ɗo kay kayi e Sénégal e Fouta e dendagal sernaɓe Nioro fo en potte mum ɗo en beltima kadde weltare eyyi eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓamtu ziyara o yo Allah nawnu ziyara o yesso eywa gonɗo sababu mum ɗum kadi yo Allah ɓeydu moƴƴere nde yo Allah nawru forde nde kadi yesso ha no fewi eywa ha hande ɗum ɗo ko weltare tan nde wonno julɓe Allah subhanahu wa ta'ala ina moƴƴe mum en ha no fewi ina waɗani ɗumen kala moƴƴere ina waɗani ɗumen kala barkeji aduna eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓeydan en moƴƴere nde ha hande so tawi eɗen keddi yide hono ɗiɗo ziyaruji eywa machallah en jetti Allah ha hande yo Allah ɓeydan en moƴƴere eywa ziyara ko hunde moƴƴere ha no fewi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam hoore muɗum ina waɗa ziyara ina yemiri ziyara saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o wi wonde o namdinomo joomi ko yo imsinano jinnaɓe makko o jaabaka caggal mum o namni Allah subhanahu wa ta'ala yo juuroyo jinnaɓe makko o wiya yo ya o juuroyo jinnaɓe makko o yeehi o juuri jinnaɓe makko wondude e dental jondugal jongal ha no fewi o woyni yimɓe kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam nden noon ziyara ina waɗi barke ina waɗi moƴƴere ha no fewi ewo moƴƴere nde yo Allah yeɗe en ɗum ɗo kadi yo Allah jutno ha no fewi yo Allah hollu en kadi hitande arore taw eɗen ɓeydi en gustaki Allah nawru ɗum yesso sikki ala hen barke heeɓima hen fayida heeɓima hen moƴƴere heeɓima hen ha no fewi yimɓe ɓe gandodira no gandodiri hen yimɓe ɓe wayrunoɓe yiidude jiidi hen yimɓe janggi qur'ana yimɓe mbaɗi zicre mbaɗi la ilaha illallah mbaɗi astahfirullah juule nelaɗo Allah janggi qur'ana silki ha heewi ɗum ɗo fof ko moƴƴere Allah ñagama hen moƴƴere yo Allah addu yajede leydi he ñagama hen moƴƴere yo Allah addu kawral leydi ndi rafi deƴƴere wonde hen nde ñagama yo Allah
addu deƴere nde yo Allah ittu musibbaji ɗi yo Allah waɗ julɓe fof ko konngol gotol natira damal gotal jaltira damal gotal ɗum fof duwama yo oɗo ziyara ɗum noon koye barke ziyara jeeya ha hande yo Allah hollu en hitande wonde taw eɗen ɓeydi en gustaki ewa en jarnima kadi dendagal yimɓe arnoɓe ɗo ɓe pop kañum en fof jarama ceernajo o du'animaɓe ɓe jarama ɓe tinnima yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah sowaɓe baraji yo Allah yaafo dendagal bakatuji mabɓe kamɓe fof bo en jarnima kadi yimɓe meɗen tawaɓe ɗo yimɓe meɗen ORTM kamɓenen koɓe tinniɓe ha no fewi eywa koɓe yimɓe yiɗɓe diine koɓe yimɓe yiɗɓe kawral koɓe yimɓe nafɓe leydi ndi ha no fewi kamɓe yimɓe ORTM ɓe kamɓene yo Allah nawru golle mabɓe ɗe yeeso kamɓene koye jihadi fi sabilillahi ɓe goni inchallahu taala saabu hono ɗeɗo dente e hono ɗeɗo gueɗe kala toɓe jiiɗum ɓe gimmoto ɓe cofta ɓe jogo hen kawral ha no fewi darde mabɓe noon ina mawni hen ha no fewi darde mabɓe yiyama hen ɓe tinnima ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah faabo yo Allah suuru yo Allah fewnu on jarama hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wardi fof en jetti Allah alhamdulillahi rabbil alamin en mbi alhamdulillahi rabbil alamin en mbi alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗo godani Allah ko Allah wela e hoddire muɗum e mango muɗum nde ndenduɗen ɗo mbawɗen haalde hen ko Allah yiɗi en yen kala hen ko e weltare meɗen haala noon weeɓani joni koye mo timmata haala ka ari e fawade oɗo ziyara mo ganduɗa ko ceerno Aliou Salama ziyara mo sappo a haali wallahi a haali gonga kanduɗo e waɗanede ziyara ko o waɗana ziyara mo ganduɗa waɗi gurdam muɗum e fittare mum e alhaali mo foof ko deftere alqur'ana hay goto yiyani mo jiimi goɗɗum ko jiimi alqur'ana so imimi alqur'ana ko guesa makko ndema makko gasi o ala golle goɗɗe ko o waɗana ɗo ziyara waɗanɓe mo ziyara ɓene ko alhamdulillah ko yettore Allah e nelaɗo muɗum Allah welande nde hokkiɓe e oɗo haqqille e ndeɗo moƴƴere e moƴƴere Allah yenno ceerno Aliou Salama Allah yopti ɗum e nder ɓesgu makko kamɓe fof ɓe ndenndi ɓe keeɓi feere wotere feere nde fof kamɓe fof ɓe ndenndi Abdoul wonti koso en kono kamɓe fof ndenndi feere nde kone wotere ɓe pewjindi e feere nde ha gasi ɓe mbaɗini e dow ceerno Abdoul jabri Allah e nelaɗo muɗum Allah wallirimo ko jabri Allah e nelaɗo mum ko hakada kankone no o jabri Allah e nelaɗo muɗum ni neɗɗo fof ne jogui ardi ko almudo ko giɗo kono noon o hannani ɗon o ƴetti hoore makko waɗi almude less almuɓe o waɗi e less khalifaɓe o waɗi o woni ceerno almudo ceerno Oumar Babali haɗani ɗon o yeehi o wayno yimɓe kanko hoore makko ceerno Mouhamadoul Hadi guille Abdoul Hayat muɗum ha yettiɗo gonɗen ɗo o ardina ziyara ko ceerno Ahmadou Hadi Tall ɓi ceerno Hadi hande gonɗo e zaman hande o goɗɗo khalifa hande ñooro ko on ardina oɗo ziyara so o tawama ɗo e so tawako ɗo fof omo tawa ɗo kamɓe ɓamdi nde ɗo nden on haali ala haalaji min mbeɗa hen kanko ceerno Abdoul hen e sakkitade mawniraɓe makko noon gande ko ɓe goni hoore nde foof neɗɗo wawa wadde moƴƴere caggal ardinani bandiɓe muɗum moƴƴere yaata caggal bandiraɓe maɗa a baɗa bañilan sa moƴƴani goɗɗa moƴƴanani banda e maire fof foti bandiraɓe makko ɓe fof ɗe jetta Allah ɗe jettamo kanko ceerno Abdoul o wade ceerno Amadou Hadi o neli kam e ziyara he o ardini kam e ziyara he ceerno Abdoul ko almudo ko miñiraɗo ko kala ko caggal Allah e nelaɗo mum caggal amen o woni minen min mbawa tan ko ɗoftade konngol ɗoftiɗo o ɗoftima minenne min ɗoftima gandanda yamirode ceerno Ahmadou Hadi yomin daro ɗo min kuccita e moɗon min kaldo e mon min duwodira e mon min duwono on min ñaago on kadi duwaw haaretake Haalpulaar ene mbiya sa yewi duwaw a yiyani kuɗaɗo sa yewi duwaw a yiyani kuɗaɗo ko duwaw watta dani neɗɗo no wawi jogade ha tampa wasa wadde hono dani kono sa yi ɗum ɗo oɗo l'islam fof rendiɗo ɓerɗe ɗe fof niniɗo beltima beytima goto fof yeeso mum huccide yeeso bandum ne jogui hen weltare ko duwaw o watta dani ko barke o watta dani so barke alano hen yarata dani ko barke cuusi ɗum ɗo wona jawdi cuusi ɗum ɗo ko barke cuusi ɗum ɗo e ñaguima Allah noon yo barke o yaaru yeeso yo barke o yaaru yeeso yo Allah hokku ɗum yo Allah hokku ko rontimo kanko Abdoul o hokkamo ko rontimi kanko e dendagal ɓesgu makko e mawni ko hen e miñi ko hen e dendagal bandiraɓe makko dendagal julɗo kala tawaɗo yo Allah hokku ɗum ɗum noon mbiɗen jetta moon kadi o noon yimɓe tabidal Haalpulaar e joguiɓe ngoɗo radio arde yidde mawninde mana coste fedde men nde hande feewa e cosde ɗemgal men ngal ha ngal yalta Allah andi ala komin jogui e juuɗe amen e haqqillaji amen e miwji amen sona min lorlikinoɗo Allah e nelaɗo ɗum ɗo yo Allah waɗe moɗon barke nawro ɗum yeeso
emi ñaagi ɗum Allah ono sukaɓe nde Allah tabitawi ɗum ɗo par ce que kala ko jiɗɗa e hunde aduna ko pasɗiɗa fof sa fasnaka hoorema e mere foti sa fasɗima hoorema noon Allah ɓamtorma e ko pasɗiɗa hoorema ko ɗum ene moƴƴi ene weeli ene yuuɗi so ɓamtima a ɓamtorte hen gati so lesti tan ko less ane paaɗa a yiɗa lesɗa ko waade hen orte o RTM ɓe tinnima ɓe jarama min duwonimaɓe haaɗani ɗo mabɓe ɗo ala ko min duwoni ko gouvernement leydi ndi foof kala gouvernement leydi ndi fof min duwonima ɗum nde Allah jogotoɓe jogdunoɓe hen ɓe jogo l'islam no hanniri yarude eno Allah yamiru yo yaani ɓe nawira noon kamɓe mana gouvernement o Allah renaɓe rendaɓe hen ɓe mbasa addude gueɗe ɗe ganduɗa l'islam ene sali ɓe mbasa addude ɗen ɗe gueɗe e dow meɗen kala ko l'islam jaaɓi deftere Allah jaaɓi soɓe parli e dow koye men ene yaaha alhamdulillah en donima ɗum yo Allah waɗɓe ɗum Allah kadi adda ndenka moƴƴa e nder leydi he Allah adda kawral e leydi he adda deejere e leydi he adda yaajede e leydi he adda yaajede ɓiɓɓe leydi wonɓe ladde e wuuro fof kala ko fagga toon yo Allah waɗi hen barke ɓe ndowno ɓe gartira leydi he kamɓe o RTM ɓe cakta ɗum no caktirɗe ni beele ma ɓiɓɓe leydi so nayi ɗum beele ma kañum ene keeɓ courage en deftoye ɗum ɗo en calmini julɓe noon en barkinimaɓe kanko ceerno Abdoul Karim en barkinima mawnira makko nanɗo ɓe ganduɗa kamɓe e mum en jiidi yumma e baba denni ko en hen ɓiɓɓe makko ne hen foof ene nanɗo en fof en barkini ɗum hen kala julɗo kadi denduɗo garɗo o en barkinima ɗum hen neɗɗo wawa fewde hunde tawa ala ballo barma so fawama jeegue so leɗɗe mbaɗama hen koma duñce en barkinima dendagal hoddiɓe makko neɗɗo yiddida koddiɗo muɗum ala mo jiidi caggal koddiɗo muɗum hoddiɓe ɓe tinnima ɓe darima ɓe dadima ɓe mbaɗi hen doole mabɓe ɓe mbaɗi hen alhaali mabɓe ɗen gueɗe pop en kolli Allah yo Allah yoɓɗe seereme arɓe ɗo no ceerno Amadou Tidiane wirini ala ko heddi o moni ko miñiraɗo ala ko heddi hunde fof o haali kono moƴƴa fof o haali hen e ñaguema Allah yo Allah yoɓ yo Allah moƴƴin ko haali ko yo Allah jaabo ko duwi ko yo Allah jaabo ko dendagal julɓe fof duwiɗo ko yo Allah jaabo en keɓata ko ɓuuri diine men de hay hunde keɓata e aduna ko ɓuuri diine meɗen jaggodira ha tiiɗa surtout ma enen ɗemgal halkoral jaggodira ha siiɗi se jaggodirde ha tiiɗi ay hunde ala ko narta en e nder meɗen alhamdulillah ɗum Allah ne hokke ɗum eɗen gandi ɗum sirruji mun e nder ɓerɗe men sirruji mun e haqqillaji men sirruji mun ene golle meɗen foof yo Allah tabitin ɗum yo Allah naw ɗum yeeso yo Allah hollu en kadi sa'a mo wuuri enen fof tawi eɗen guuri eɗen celli eɗen ɓeydi e gustaki ndenden ɗo kalten hono dani yo Allah nawru ɗum yeeso e dendagal ɓesgumin e ɓesguji janaɓe foof kala ɗo woni eɗo tawa yo Allah waɗa hen barke jahi rasulullah sallam hada assalamu aleykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jeudi 9 décembre 2021, mesdames et messieurs, bonsoir. Merci de nous accueillir chez vous et bienvenue dans ce flash d'information que nous allons commencer par les nouvelles nationales. Une délégation des membres de la Maison de la Presse, conduite par son président, M. Bandjougou Dante, a été reçue par M. Fodjié Touré, président de la Haute Autorité de la Communication HAC, ce mercredi 8 décembre 2021. C'était dans la salle de conférence de la dite institution lors de la cérémonie de remise du document contenant la proposition du cadre
juridique régissant les médias. Selon le président de la Maison de la Presse, ce document, qui est le travail de plusieurs personnalités du domaine de la presse, permettra à réguler le secteur. Fodje Touré, président de la HAC, a félicité les acteurs tout en exprimant sa satisfaction. Reportage. Cette rencontre est une cérémonie qui consiste à remettre solennellement et officiellement les conclusions des travaux effectués par et pour la presse malienne au président de la Haute Autorité de la Communication. Ce travail est un travail inclusif, c'est un travail participatif qui a impliqué l'ensemble des organisations professionnelles de la presse malienne, qui a eu recours aux experts, qui a eu recours aux magistrats. Et nous avons estimé que l'ensemble des questions qui sont des questions essentielles aujourd'hui pour la presse malienne, notamment la loi sur la presse et les délits de presse, la carte de la presse, l'aide à la presse en ligne, voilà des questions essentielles qui sont abordées dans ce document. Si la volonté politique accompagne notre détermination, nous sommes persuadés que nous allons léguer à la presse malienne les documents qui lui permettront d'être en phase avec les réalités du monde actuel. Nos attentes, c'est que tous les journalistes doivent être mobilisés pour faire le plaidoyer, le lobbying nécessaire afin que, enfin, les pouvoirs politiques adoptent ces documents pour le bonheur de la presse malienne. C'est le lieu, certes, de féliciter ceux qui ont contribué à l'élaboration de ces textes. Mais il est un devoir de mémoire aujourd'hui. Vous avez cité certaines personnes qui aujourd'hui ne sont pas parmi nous. La foi qui nous anime, musulmane ou chrétienne, nous incline à ceux qui ont donné leur vie pour ça, mais qui aujourd'hui ne sont pas parmi nous. Je cite le plus récent, Cheikh Omar Maïga, dit Gilbert. Dans votre intervention, vous m'avez dit, Monsieur le Président Serre Aîné, nous vous remettons ce rapport et nous vous confions la mission de la porter auprès des plus hautes autorités. C'est une mission, une responsabilité historique que vous me confiez. Je l'accepte et je m'engage à la faire aboutir. Je m'engage encore ici à œuvrer dans ce sens pour que entre la famille judiciaire et la famille des médias ne règne que parfaite entente, collaboration permanente, concertation sur les grandes questions de la nation. Le Mali traverse de multiples crises sur le plan économique, social, culturel et gouvernemental suite à ces problèmes sociaux que rencontre le pays. Suite à cette crise multidimensionnelle, diverses options sont données pour la résolution de la crise que traverse le Mali, y ajoutant le nouveau mot du gouvernement de la transition actuelle au Mali qui a pris la décision d'annuler toute exportation du riz, du mil, du sorgho, du maïs, du coton jusqu'à nouvel ordre. C'est dans ce cadre que notre équipe de reportage s'est rendue chez Aboubacar Thiam afin qu'il nous donne son avis par rapport à la situation actuelle du pays. Suivons-les au micro de Madi Natal et Drissa Sangare. Effectivement, le gouvernement a pris une décision de suspendre l'exportation des céréales et certains produits comme les graines de coton à l'exportation, c'est-à-dire de suspendre l'exportation de ces produits-là. C'est extrêmement important pour le pays parce que quand on prend la pluviométrie de cette année n'a pas été à la hauteur, c'est un. De deux, même si la pluviométrie par endroit a été à la hauteur, il y a eu l'arrêt précoce des pluies. Et ça a engendré des problèmes de production et de productivité des céréales. Donc, vu tout ça là, et afin de prendre le devant, donc mieux vaut prendre le devant et de ne pas se trouver dans une situation que de se trouver dans cette situation pour pouvoir chercher à éteindre le feu. Donc, voici pourquoi le gouvernement, d'abord, a évalué et trouvé qu'il fallait non seulement suspendre et maintenant
mettre le point sur le ravitaillement de la population par nos produits locaux. Au lieu d'importer, il faut d'abord suspendre l'exportation de ce qui se trouve chez soi afin de pouvoir trouver une solution. Effectivement, il y a d'autres facteurs. Quand on prend l'insécurité, l'insécurité aussi a beaucoup engendré le manque à gagner au niveau surtout des régions du centre et une partie de la région de Ségou et les régions du nord. Donc l'insécurité a aussi engendré tout ça là, parce que les paysans n'ont pas pu cultiver, les producteurs n'ont pas pu faire leur production à hauteur de souhait et certaines productions même ont été brûlées après récolte. Donc tout ça là engendre une insécurité alimentaire et cela aussi peut inciter les autorités à prendre cette décision de suspendre l'exportation. C'est aussi très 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 important. Hors de nos frontières, la Guinée équatoriale et le Tchad ont signé mardi un accord couvrant plusieurs domaines à l'occasion d'une visite de travail de 48 heures à Malabo du président de la transition au Tchad, Mahamat Idriss Déby. À travers ce mémorandum, les deux parties s'engagent à renforcer leur coopération dans les domaines du commerce, du transport aérien et de la mobilité, a indiqué dans un communiqué la présidence tchadienne. Selon Djamena, le président tchadien et son homologue équato-guinéen, Obiang-Nguema Basogo, ont d'abord passé en revue la coopération bilatérale avant d'évoquer les voies et moyens de renforcer davantage cette coopération. D'après Malabo, le président Obiang-Nguema Basogo a profité de cette première visite du président de la transition du Tchad en terre équato-guinéenne pour évoquer par la suite la relance de la commission mixte Tchad-Guinée équatoriale dont la dernière réunion a eu lieu en 2015. Au Soudan, le président du Conseil de souveraineté, le général Abdel Fattah al-Burhan, a ouvertement pointé du doigt des missions diplomatiques, les accusant de s'aimer le trouble dans le pays en encourageant les populations à se révolter contre l'armée. Lors d'un discours prononcé à l'issue des manœuvres effectuées par l'armée soudanaise au nord du pays, le général al-Burhan a mis en garde toute ingérence étrangère dans les affaires intérieures et n'a pas hésité à brandir les menaces de sanctions. Alors que la tension du peuple au regard de sa prise de pouvoir en octobre dernier est encore palpable dans le pays, le président du Conseil de souveraineté ne fléchit pas et semble vouloir entamer une chasse aux sorcières. La Tanzanie célèbre son indépendance en grande pompe en présence de sa présidente Samia Suluhu Hassan. Née en 1964, cette république fédérale multipartite et présidentielle possède plusieurs dates marquantes dans son histoire. En 1890, la Grande-Bretagne établit un protectorat sur l'archipel de Zanzibar, alors que l'Allemagne regroupe dans l'Afrique orientale allemande les actuels Rwanda et Burundi avec la partie continentale de l'actuelle Tanzanie. Devenue britannique après la Seconde Guerre mondiale, cette seconde partie du pays est renommée Tanganyika. Le 9 décembre 1961 marque le jour où Tanganyika acquit son indépendance. Le 10 décembre 1963, la Grande-Bretagne accordera à Zanzibar son autonomie au sein du Commonwealth. Suite à quoi Julius Nyerere, figure de l'indépendance et premier président, fusionnera le Tanganyika avec les îles de Zanzibar et Pemba pour former la Tanzanie le 26 avril 1964. À la tête du pays depuis le 19 mars 2021, la présidente Samia Suluhu Hassan succède au président John Magufuli, décédé le 17 mars 2021 à l'âge de 61 ans. Enfin, le soleil était à peine visible au Caire tout au long de la journée du mercredi. Des vents poussiéreux ont touché certaines parties de l'Égypte. Des villes du canal de Suez et du Sinaï n'ont pas été épargnées.
Au Caire, la visibilité était réduite en raison de la vitesse du vent allant jusqu'à 65 km par heure. De fortes vagues ont été observées à Alexandrie avec des inondations. Selon l'autorité météorologique égyptienne, ce vent est le résultat d'une dépression atmosphérique sur la Méditerranée. La côte nord et le nord du delta ont connu également des précipitations modérées mardi. Les écoles ont fermé leurs portes dans plusieurs gouvernorats et les autorités ont fermé les détroits de plusieurs ports. assalamu aleykum sakiraɓe ƴeewo Pinal TV bisimilla moɗon e kabaruji meɗen eɗen e demgal pulaar en puɗɗiran kabaruji meɗen ɗi leydi meɗen Mali hono safroɓe wonɓe toon to suudu safrirdu ndu Gabriel Touré ɓe mbawino yaltude e seraji Gabriel Touré ɓe mbawi wadde ko wiyete ko seppo hono kanko hoorejo fedde wiyetede INTEM woni fedde syndicat e leydi meɗen ndi wiyetede INTEM kanko hoorejo o yiidi e syndicat en ɓe sen giwi e leydi meɗen Mali paaɗen ko toon to leydi Tchad jeeyna leydi Soudan du Sud paaɗen ko toon to leydi Algérie kabaruji ɗi sen wiite en pagal leydi Côte d'Ivoire paaɗen ko toon to leydi Zambie en cekkitorto kabaruji meɗen ɗi leydi Burkina en kaddiɗo e kabaruji meɗen ɗi hannde jarama yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV nde jewton fof lando jammo e jamoni moɗo enen e janggo so jeyɗo haaji jam Allah hiire moɗon e yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV en garti e kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar ɗi gowɗen wadde ɗo e Pinal TV ñande nasade jeenayyi lewru meɗen bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal Pulaar puɗɗortoɗen ko ɗo e nder leydi meɗen Mali hanki jeetati lewru meɗen décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho ndu gonɗen ndu hono hoorejo journaliste en kañum e délégation mum woni ko wiyete ko hoorejo maison de la presse biyeteɗo Bandiougu Dante o wawi tigui yiidoyde on mo ganduɗa ko hoorejo hak tawi kadi ko hak noon ko suudu toppitinde ko fewti e téléji kañum e radio ji ko ɓen tigui mbawata rokkude e télé walla radio yo yamirore gam yo gollu e ko nande mum e dendagal sariyaji muɗum o wawi yiidoyde e hoorejo o hak tawi ko biyeteɗo Fodé Touré jeeyi sababu muɗum noon ko yettinoyde toon tigui ɓataki ene ɓataki he gam hollidde wiide nde hakko wawata tigui ƴewtade ko fewti e téléji kañum e radio ji gonɗi ɗo e nder leydi Mali beele dendagal golle muɗum foof ene ndewa lawol gam kadi wawde e foccade hol peeje ɓe cakkata beele kadi ɓeɗo ɗiɗon radio ji kañum e téléji gurɗo e nder leydi Mali enen mbawa tigui rewde he lawol hono on mo ganduɗa ko hoorejo hakko noon o holli hen weltare makko no fewi o wi kay e o andi tigui deke ɓen ne jiiɗi e golle muɗumen ne jiiɗi kadi golle mabɓe tigui mbawa yarude e yeeso o wawi hollude hen weltare makko hono kanko hoorejo journaliste en noon o holliti wiide hono kaɗo haala walla ngal ɗo nelal walla ni oɗo ɓatake moɓe jettini toon to hak e gam hoorejo hak tigui ha wawi janggude ɗum heeɓi hen weltare yo andu ko dendagal jaydiyankoɓe wonɓe ɗo e nder leydi Mali konngol muɗumen ko ɗum tigui o wawi e yettinde ɗon ha joni ko e nder leydi Mali keddotoɗon hono heeƴaɓe Pinal TV jeehino yiidoyde e gorko biyeteɗo Abdoulaye Diallo gam tigui namdorde e muɗum e dendagal caɗele e tiɗallaji guuraji ɗo e nder leydi meɗen Mali fawade kay oɗo saaha
hono tiiɗallaji e gonɗiɗo e nder leydi meɗen Mali ko ene wona duuɓi limtindi tawi ko haareji musɗi tawi ko hakkude leƴƴi fawade kay e hakkude leñol fulɓe kañum e leƴƴi keddiɗi ɗi. joni noon hono kettoɗenmo kanko Abdoulaye Diallo tawi ko e dow ballal Madina Tall kañum e Salim Diara. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Min ko Abdoulaye Diallo mbiyetemin laamu sanari iwa min bako jikorni ACI Bamako ɗo jooɗimi 15e arrondissement. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pinal TV immiki beete o warde ɗo landade kam seeɗan joni noon fare moɗon landade kam yettude Allah e julde dow nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, yettude onon du e darde moɗon, iwde e hoorejo moɗon warde e cakkitiɗo moɗon. mi yetti on yettore wiyeteɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisimilla ko jiɗɗon landade fof oɗon mbawi landade, so mbiɗa andi tan mi haalanama on, somi anda ɗum mi haalanama. Aya machallah transition o komo waɗi ko warde hande, so min mi landama fo mi wiyan wonko ɓuyti e tiiɗalla Mali o seeɗan ka timmayi. Fade makko warnode ñallata fa hiira tawe ngendi hippaka, worɓe masimbine, rewɓe masimbine, sukaɓe masimbine, dabaji poye. Mais uɗum heddide mais wonko ɓuyti hen. Nden ñalowma fof sa nana e nokkuji tati ana nokkuji nayyi walla ma nokkuji joyyi, mais hande so a nani hande ana yiita yontere tawi a nanayi kasi. Min somi landama fof wiyan transition o wonko ɗum ɓuyti seeɗa seeɗan de seeɗan woni ko ɓuyti hen. Sala ɗo fade makko warnode minen min jiino si torda aduna fof. Min kaldo e ma joni o si torda aduna min yaara fitna o ko wari ko yo min tan ɓuuri yiide. Sabi min kaldo e ma min baba ana reedu heddiki hen. Ley galleji amen yimɓe jeego yon ley air goto le 6 octobre 2018 hoddiɓe amen seɓɓe amen immi tan jari doro ha haari mawɓe mun hokki ɗum malfe onon mbiyata fitillaji naati wuuro amen bonni min mbiyaɓe haydara. Nenno ko min noddi état yeehi toon nangi woɓɓe maɓɓe yeehi sokoy ɗum, mais immiki kasin woɓɓe an ɗo Bamako ɗo jogiiɓe sembe ɓen ɗo immi yeehi uttoyɓe woppiɓe eɓe noddamin eɓe kalnamin haalaji bonɗi. So min gartini ɓe gattamin, so min gartini ɓe min nangi min cokkiɓe. Minen andu ka ko min cokkaɓe ko état kañum sokiɓe. Mais nenno gila transition o kay wari ɗum ɗo kay ɓuytiki ley leydi amen minen ndiki. Mais ɗum timmayi ley Mali ɗo saabi timmi banggue ma an tan, so timma e banggue goɗɗo pullo fuu yo pullo, so danejo warama tan anda an wara, so ɓalejo wara tan anda an wara. Nenno ko ñagotomi ha hande tan transition go so ɓe mbawi tan ɓe immoɓe daro sana ɗum santiri o ka hande ɗum ɗo heddaki e junggo meɗen ene. Yoɓe mballu pulako o heɓa yalta ley nde ɗo luggere hono ɓe ballirta pulako o, so ɓe jii ko won toon ko woni ɗum ka fof yo torroɓe pulako. Kamɓe donso en ɓe ko pulako ɓe torrata, kamɓe jihadis en ɓe ko pulako ɓe torrata. So fulɓe immike darike ɗum état immo kasini ɓe ɓeeɗo ko jihadis en jaati. Mais nene ɗum solution wawata heɓede ni. On ballata min so min immike min darike mbi on ko min jihadis en nango min piyon min sawru jihadis en. Andu ka wona pullo fof woni jihadis. Jihadis en ɓe hewɓe anan yo bamaraɓe, hewɓe anan yo seɓɓe, hewɓe anan yo markaɓe. Mais pullo fuu jiyaɗo toon wi daran toon hoore mum tan kañum ka batteten ley maɓɓe. Wala ko ɓeydi hebbinde ɗum noon sana kamɓe donso en ɓe e état o. Sabi so on gari e wuuro joni on naati on pelli ɓeeɗo ngala fuu to yaha, so wi dogan warde ga état nanga ɗum. So yeehi ladde to yettiraka jokkam ɓeeto, sabi so jokkaɓe tan kamɓe ɗo ɓe mbaran ɗo lawol fuu ronka heɓede. Min ka andu ka tan ko mbawmi wiide transition go wonko o ɓuyti seeɗan seeɗan de seeɗan tan mo ɓusti, sabi ko ɓuyti kono fanɗi. Mais so ɓe tinniki fa hande ɓe nangodiri e pulako heddiɓe jooɗade ɓe ana hasi Allah lawol heɓe. So wona ɗum ni mi soynaki hen lawol ni enna ka fuu so ɓe keddi ribbude ɓen. Sabi sa ribbi kan somi dogi so yonki am woyi dañ ko gollumi won ɗum ɗon kam mbawmi haalande ɓe yoɓe tinno ɓe daro darde état fati ɓe cenda lañi ɗi. Sabi sa ƴeewi tan état o jaati sendi lañi ɗi on gari on dokki ɓeeɗo malfe, ɓeeto an jogui malfe an ley ladde e jooɗiɓe ley guure ɓe ngalaɓe ɓe homo ɗalta ɗum. Ɓeeɗo kañum ko jawdi tewto donso en ɓe immo tan naata e wuuro fella hay fulɓe rewɓe ɗofan kanŋeji muɗum ɓe naata haale cuuɗi. Min e hooran kaldo e ma o damal suudu an ɓe jiiɗon gaykare tan ɓe asinde hande yetti becce ɓe miil kanŋe wonto. Andu ka ko fulɓe rewɓe tan mumen to ɗon potiji mumen e waɗa hen booko meela cuuɗi mumen nde ɓe naati wuuro ngo nde suudan ɗo ɓe aso ha yettiɗo kamɓe miili ko kanŋe wonto. Ɓe mbari ko mbarta ɓe jeehi e lawol maɓɓe. Minen keddo o minen min kolliɓe Allah, so min imminoke min dari ɓe malta so état ɗum wari kasi ɓe minen komin jihadis. Won lawol wawa heɓede ɗo.
andu ka tan wajibi tan transition ngo yiɓe muɗum ɓe kakkila hoore maɓɓe ɓe ƴeewa ko ɓe golliditta ko donc so en ɓe yo penanamɓe tan so penaniɓe wiyaɓe ɓeeɗo yo jihadiste tawi wona ɓe naata e yimɓe tan eɓe gaɗa no weeli ɓe fof somi wi mi waɗan ɗum ley nokkure amen nde koɓe mbari payi payi somi wi mi haalan tan jotto mi wulla miiraɓe an e mawraɓe an e babiraɓe an wala fof koɓe keddanimi ɓe poyi jawdi ɓe jaadi hen wala fof koɓe keddanimi mais andu ka tan yo transition o ɓe immoɓe daro fulɓe vraiment habaru maɓɓe o ana tiiɗi sabi sa ƴeewi pulako o joni kamɓe e ɓaleɓe kamɓe joddi nen ɓaleɓe immi tuppiɓe guite kañum en nangodiri ana foti duuɓi ɗiɗi ana nanga ana bato batuji mumen na golla golleji mumen haalantaɓe yaata lawol maɓɓe nana kamɓe ɓe keeɓa e affaire ɓe immo ɓe landoɓen ko woodi fa ɓe immi saami dow maɓɓe nana ko mbawmi wiide pulako o tan yoɓe tamodirande wotere iwde ma ñooro yaadema ha gimballa pullo fuu tawaɗo ɗum yoɓe nangodir ɓe jokka neɗɗo gooto mbawɗo biltude ɓe so on fu wi golliran banggue mum tan wawata yaade sanade daymo ardinɗen jokken ɗum jaɓenen ɗum tawi pula ko ɗum ɓuuri tidde hande jaɓande neɗɗo e pula ko ɗum ɓuuri tidde en ardi hen neɗɗo hande tan janggo darɗo eɗen jenna ɗum bon ɗum ɗo solution mum no nawi fokkiɓe nangodira danejo hen ɓalejo hen daɓɓo hen juɗɗo hen fokkiɓe nangodira gorko e debbo soɓe nangodiri tan Allah wallamɓe wa'tasimu bi hablillahi jami'an ni soɓe nangodiri tan Allah wallamɓe bon ɗum ni mbawmi wiide yoɓe nangodir taw on jarama sanne ha joni ko e ndera leydi Mali he keddotoɗen hono gouvernement mo leydi Mali e gadi hollitino wiide wonde hono ko fewti e gueɗe ñamateɗe gonata yaltude e ndera leydi Mali ko wayno gawri e maaro e nebam e ko nande muɗum kala wonta yaltude e ndera leydi Mali fewde e leyɗe goɗɗe ko ɗo tan wawata hadde e caggal ɗum noon ko ɗum waɗi heeƴaɓe Pinal TV jeehi yiidoyde e gorko biyeteɗo Boubacar Thiam ngam namdodirde muɗum hol yiyande muɗum hen o wawi haalde hen tigui hono tiiɗallaji walla yiyande makko fayodinde kettoɗen ko heeƴaɓe Pinal TV keɓani ene makko kanko Boubacar Thiam. Bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Assalamu aleykum warahmatullahi TV Pinal eywo on calminama on juurama on jettama machallah e argol moon hande galle min beltini moɗo min beltini leydi ndi eywa machallah enenne ken citoyen e leydi he jeyɗen ɗo joɗɗen eɗen mbiye Baboy Aliou Thiam aywa inde lollirde nde yo Imam Thiam Imam Thiam ɓe mbiya kam Imam Thiam mbiya kam Baboy Aliou Thiam aywa basi ala min hono kamen vision men Mali mi tradition o min kam banggalam cikkata ko min ɓe gollanta par ce que vision mabɓe no moƴƴi taw waktu noddinama jaati vision mabɓe no moƴƴi no ɓe jarata ni so mbaɗama compagnie golɗe fof gasan par ce que leydi min ndi hannde andi e haare tiiɗalla no woodi mais ma décision ɓame yimɓe fellitɓe suusɓe mbaɗe compagnie minen kam min seerenɓe banggal religion min ɓuuri yarude et après diine one e fina tawa o kadi min mbaɗɗum participé e hubbul waɗan min al iman noon nelaɗo sa sallam yidde leydi ko imanagal jeeya Mali hannde teŋte pulaagu ene ñaaga e waɗa soutien gouverne gonɗo joni o min teruji mbaɗɓe soutien par ce que neɗɗo sa ɓillama a fiyama hello hakkille wona goɗɗo ara wiya mani yoftu an yeftanto hoore maɗa an yefto hoore maɗa hande to jaareɗen ɗo tinnoɗen eɗen tinno ɓeyden eɗen jogui tew eɗen jogui kosam guese men nana ndeme malheureusement haare woodi eɗen mbawani koye men noon so goɗɗo wi waɗa men menace en tinni sen tinni tan ɓenna tiiɗalla ne ara men ɓenna mais kam dappami hen gouverneur mina min mbaɗamo soutien 100% inchallahu soɓe jokki droit min mbaɗami soutien ñande ɓe goppi lawa fof min kaala par ce que IBK amen min kaɓim ɗo IBK Mamoudou ko nodda min jama mbaɗa participé on saaha vision lindi moƴƴa joni arti bisimilla haare no woodi yimɓe nana pawe dow Mali partout ɓe mbiya ko France ɓe mbiya ko CEDEAO e France fof ɓe gandu enen nous sommes indépendant eɗen jogui drapeau men eɗen jogui leydi men eɗen jogui no hay kalis meɗen indépendant golle ari boni joni eɗen mbaɗa reprendre fof ɓama temps par ce que ɗiɗo gollude ma dokkeɗa temps kaya golla so fewani nous sommes là nous sommes des Maliens so tawi gouverneur fewani acci lawol nous sommes là
population immoto mais pour le moment mi horan ko e vision am balle gouverneur golla e dow gonga woto ɓe gonnoon arbitre joueur ka arbitre woto ɓe gouverneur won ɗum yo won arbitre toon so goni arbitre ɓe jokkan maɓɓe hande population sa daari mali 60 à 70% ne yiɗiɓe mais yoɓe tinno yoɓe gon tout droit so ɓe mbi nguuro yalta leydi c'est normal enen ko e meɗen ɓe mbaɗi men menace pati mbaɗendani mais woto ɓe jejjiti nous sommes des indépendants enen en ɓami indépendant wona hande indépendant wona haala ko en ɓami indépendant jaati so ɓe kaɓi men en kaɓotoɓe so ɓe gaddi masala en jagga masala ha en calaki masala ha en calaki dawridede wono gollidde 50-50 keɓami heɓa leyɗel fof en noddiɓe gaare golliddel min calaki ɗum taw ko 50-50 keɓa min keɓa kono so mbaɗi men menace e gandam ɓenen eɗen jogui guura eɗen jogui tew eɗen jogui nayyi eɗen jogui kosam a faami eɗen jogui guese maaro e gawru foof ko nafa noon ɗeyɗel kiɗɗeɗe mbaɗa ɗum utilisé mais soɓe kaɓima meɗen enen ne ko jogui ɗon ko en jippirani hen barke nelaɗo sallam wi taharrik fa inna fi tahrik baraka hey an neɗɗo dillinade ne waɗi barke wona ɗo arta ne fimata ɗo woyto an du a wawi fiide a wawa habtade so ɓe gaddi lawol masalaha ɗum jokke masalaha innamal mu'minuna ihwa kono soɓe gaddi tiiɗalla eɗen piyata eɗen goyto ɗum gasata so piiɗen fof piyon ɗum gadduɗo masala fof en jadane mum teddino onon gouverneur teddino serenɓe mawɓe jokkon golle min de ni jiirumi salli ala sayyidina mouhammad so giwi e leydi meɗen Mali paaɗen ko toon to Guinée équatorial e hono hoorejo leydi Tchad Mohamed Idrissa Déby o yeehi toon to Guinée équatorial o yiidi e hoorejo leydi Guinée équatorial kadi ɓe mbawi signinde woni ɓe mbawi signinde ko fewti e nanodiral hakkunde e leyɗele ɗe ɗiɗi ko fewti e gollidigal hakkunde leyɗe ɗe e ɗiɗi ko fewti e jillu wonande hakkunde leyɗe ɗe ɗiɗi yaaha garta ko fewti e laaɗe diwoje hakkunde leyɗe ɗe ɗiɗi kadi ko fewti e ɓiɓɓe leyɗe ɗe gam yaagol hakkunde leyɗele ɗe ɗiɗi gam ɓiɓɓe leyɗele ɗe ɗiɗi yaagol hakkude muɗumen ɓe mbawi kadi hono on mo ganduɗa ko hoorejo leydi Guinée équatorial o wawi kadi hollidde o wi ngal ɗo nanodiral ngal ɓe ciññini e hakkunde mabɓe yo yimɓe ɓe gandu ngal ɗo nanodiral ko ngal kesɗitinagal tan saabu hakkunde leydi Tchad kañum e Guinée équatorial ngal ɗo nanodiral e ngal wonno ɗon ko ɓooyi wadde koko hesɗitina e oɗo saaha hande sen jiwi toon to Guinée équatorial jaten ko toon to leydi Soudan hono hoorejo leydi Soudan hano biyeteɗo Abdel Fattah al Burhan o wawi hollidde hono wiide o wi omo andi kay e nder leydi ndi so siftinde en tan eɗen gandi hono seppoji ene mbaɗe toon e oɗo saaha fof o wawi yaltude kay o holliti sa yiiɗi ɗo seppoji e ñande fuu seppoji ɓiɓɓe leydi ene mbaɗa ɗum kanko mo faami to jooɗi ɗo ko ɓen ɓe ganduɗa ko diplomate en woni ambassadeur uji gondi e nder leydi Soudan ko ɓen tigui mbawata wuttude hen ɓiɓɓe leydi Soudan yo wat ɗiɗo ko fewte ɗiɗo seppoji kono noon ɗo jooɗi ɗo kanko omo andi foof kanko noon o haalata hay hunde so tawi ɓen naggani kohe muɗumen